Niger e Nigeria lesɗe lattiɗe ɗe neeɓi ɗe mbada sumɓo sembingo e hakkunde maaje. Lesdi Niger e Nigeria de lesɗe ɗum wi'ata kama ɗe cakirɗe sabodda ɗo ɗe mbadi kerol jungol e kamma potoyki dina leñaku fama e finataweji. Lesdi Niger ndinde lesdi Nigeria ne hayri ne sobari arandi ndi waɗata shani lumaku ko nandi majum. To sede ɓawo jaɓtol laamu Bazoum Mohamed ɗum soji en mbaɗi les ardangal général Abdourahmane Tiani inogas e jeweɗiɗi lewru jeeɗuɗabro hitande 2023 ɗum heeɓi luural sosai hakkude yeeso en gomnati lesɗe ɗeɗɗen ɗiɗi. To neeɓi hollidira kooli hakkude Bola Ahmed Tinubu hoorejo gomnati lesdi Nigeria e général Abdourahmane Tiani hoorejo gomnati soji en lesdi Niger. Seyde ziyara ɗum ministajo diplomatie lesdi Nigeria Ahmed Yusuf Tugga waddi e nder yontitande ƴaɓɓinde e jaɓɓeki boɗki ko heɓi daga bandi ko mo diplomatia lesdi Niger Boukary Ya'u Sangare omti wongo wilitto heso wittinoygo narral hakkude gomnati en lesdi Niger e Nigeria. To nden gewta kaɓe mbadi e jandiyanko en lokaci ziyara ɗuɗɗum ɗum ministajo diplomatie lesdi Nigeria waddi Niger ɓe kolli lalle dow lawol bongol ngol wittinoygo sumpo hakkude gomnati en lesɗe ɗen. Fama ministajo diplomatie lesdi Niger on Boukary Ya'u Sangare o wi lalle joɗodal hakkude Niger e Nigeria fi latti ɗum neɓɗum kamma ɗum fi ɗum jaɓata ɗala ɗum lalla. Hankoma wotuduma ko ministre diplomatie lesdi Nigeria on Ahmed Yusuf Tugga o hammini yimɓe ɗeɗɗe lesɗe ɗiɗo wiigo ɗo e lokaci seɗɗago o Bola Ahmed Tinubu hoorejo gomnati lesdi Nigeria yo hinnire jungo e général Abdourahmane Tiani mo hankone hoorejo gomnati lesdi Niger. Bittoyki kikkindeki sumpo poɗɗuki holluko halama maki ki welake ɓerɗe woɓɓe ɓiɓɓe lesdi Niger musamman ma joɗiɓe e gallure Difa, gallure wadude kerol jungol e galluje Borno Yobe ɗe lesdi Nigeria. To ɓe ngeli ngal narral puɗɗungal wittoygo ngal sembiɗa e hakkude gomnati en ɗeɗɗe lesɗe ɗiɗi. Min nani belɗi saboda hakkude Niger e Nigeria dama andi ɗum kama siwtaɓe ga ɗum saɓani goɗɗum tan waɗi seɗɗa go ɗum heɓi matsala kama saɓani ɗum kada laati ɓe shiryotirta. To amma dama on haɗa enen talaka en hakkude men en baɗɗen sumpo men o yaha to o yaha ko ba haka man. To amma no laati ɗum hamɓe da laati ɓe shiryotira enen ma en nanta awanta a wari a yehi a nanta belɗum hamɓe ma to ɓe ngari ɓe mbatta no min kokkirta ɓe lalle ɓe jooɗo ɓe mbaɗa shawara. To ɓe mbaɗi shawara hakkude maɓɓe ɓe bittoy dama goɗɗum haraka kama shiɗan hawri ɓe kenan ɓe ngara ɓe jooɗo ɓe mbaɗa shawara on witto non no nden ɗum jooɗo jam tilas ga talaka en nana belɗum saboda dama gomnati to huwana ga talaka en nana belɗum to joni to ɓe kawti ɗum ɓe poti to kenan jamu. Shawara ko min kokkata hakkude meɗen ɓiɓɓe lesdi Niger to kawta koye maɓɓe to ko ɗum bambanci warete to tagu Niger yehi to heɓi matsala ɓe ndaara ɗum ɓi Niger waɗi to tagu Nigeria waɗi ɗo heɓi matsala ɓe ndaara ɓi Nigeria waɗi ɗo kenan ɗum hawta koye ɗum laara no duniya no joɗoto jam. Ngam sakkunde wala ilare wonde hakkunde goɗɗuɗum frontiére goɗɗuɗum